fergo ma, mo lottine ñembe yaadu ma. Dullare ñuuñi e fergo ma, mo lottine ñembe yaadu ma. Dullare ñuuñi e fergo ma, Nabi, mo lottine ñembe. E ɗum waɗi ɓe totti Annabi Suleymaana leeter mo rokkano, ɓe dokki ɗum neldal ngal Bilqisu rokkunooɓe. Annabi Suleymaana ƴetti ko ɓe dokki ɗum ko, o dillini ɗum. Ɗon tan Allah neli Jibril, Jibril ari e makko, habri mo ko woni e ko ɓe dokki mo ko. Kanko Annabi Suleymaana o wi, Jibrilu haalni mo dey. O wi ko ñaaƴe ɗiɗi ngoni ga, heen ñaayre wootere nde alaa hay wuddere wootere. Ñaayre wonde nde ene waɗi wuddere, kono wuddere nde fortaaki koko ooñi. Ɓe mbi mo, "Aha, sadaqta, a goongɗi. Aha." Jooni noon, Bilqisu wi ko yo mi yulan ɗum heen ñaayre wootere, yulde nde weeɓaani. So a yiɗi yulde nde tan, ko nde heloore, kayre ko ɗum woni sifa mayre. Wuddere, ñaayre wonde nde ene waɗi wuddere, yo mi wuurtan mo heen mesalal, te wuddere nde, nde o yuli haa yetti hakkunde ñaayre nde, o ɗacci ɗoon, o yuli oga bannge, wonaa wuddere fortiinde, yo mi wuurtan mo heen gaarowol. Ɗee ɗoo geɗe ɗiɗi, ko woni ko haali. A nanii kaa ɗoo haala. Woni Annabi Suleymaana wi, "Hey mon, onon jinneeji e yimɓe, ko onon kaaldanmi. Hol julanoowo mi ndee ɗoo ñaayre?" O naamndi yimɓe, o naamndi jinneeji. Ɓeen noon ngalaa ganndal ngal ene yula ɗum. Caggal ɗum o naamndi seyɗineeji. Seyɗineeji keɓɓitii mbi mo, "Annabi Suleymaana, aɗa anndi no mbaɗta? Tarsil ilal ardati, nel feewde e mooƴu. Ko ɓeen mbaawi ɗee ɗoo golle." Woni falamma jaatil ardu. Ndeen mooƴu ari, mooƴu jaggi gaarowol, mooƴu wiya haa mbeɗa waawi. Jaggi gaarowol e hunuko muɗum, naati heen haa yaltiroyi oo too bannge. Suleymaana heɓɓiti wi, "Mooƴu, jooni holko njiɗɗaa?" Mooƴu wi, "Njiɗmi tan ko arsu kam wona e leɗɗe." Suleymaana wi, "Ɗum woodanii ma, ma dañ ɗum, ɗum mi defani ma ɗum." Caggal ɗum, kanko Annabi Suleymaana o wi, "Wadde ndee ɗoo ñaayre, hol foo mo ina yulanami ndee ɗoo ñaayre, mo wurtinami heen gaarowol?" Ɗum waɗi gilɗi daneeji ɗi no ngonnoo ɗoon, gilɗi daneeji mbi, "Aha, ɗum ɗoon ko minen woodani. Ƴeewi ma Annabi Allah, tottu min ɗum, min ngolla ɗum minen." Woni gilɗi ɗi, ɗi nanngi gaarowol e hunuko majji, ɗi naati, maanaa e ndeen ɗoon ñaayre, haa ɗi njaltiroyi oo too bannge. Suleymaana wi, "Ii, jooni, annen hol haaju ma? Hol ko njiɗɗon onon?" Ɓe mbi, "Minen min njiɗi tan ko arsuki amin wona e muuyanteeje, ko wayno pomme en, maanaa orange en e ko nanndi heen. Nani, murtooɗe en e ko nanndi heen." Suleymaana wi, "Aha, mi defanii mo on ɗum, ɗum woodanii on." Ɗum waɗi ɗoon tan, Suleymaana falti hakkunde sukaaɓe worɓe e sukaaɓe rewɓe. Nde won noon o wino, kanko Bilqis, Suleymaana anndataa ɓee ɗoo. Allah waɗi Suleymaana anndi ɓe. Holno faltori ɓe? O yamiri ɓe yo ɓe loot jeese maɓɓe e juuɗe maɓɓe. Ɗum waɗi sukaaɓe rewɓe ɓe nanngat ndiyam e juuɗe mumen, piira juuɗe mumen wonngo ngo, puɗɗoo lawƴude jeese mumen. Sukaaɓe worɓe ɓe noon nanngat ndiyam tan e juuɗe he tan mbaɗa e yeeso he. Ko noon tan o waawi seerndude ɓe kamɓe fof. On sahaa, o wi cukalel dewel ngel nanngat ndiyam, yuppa e junngo muɗum, e nder junngo muɗum. Hankadi ene wona e waɗde, so a yii tan a annda ko mañeeje debbo. Cukalel gorel noon watta noon. Kañum so yuppi boowal ɗo tan mbaɗata ko e yeeso direct. Ɗum waɗi Suleymaana rutti hadiya maɓɓe. Wiye jooni nawte hadiya o. Ɗum waɗi Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi, "Falamma jaa Sulaymana qala atumiddunani bimalin fama ataniya Allahu khayrun mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun." Ko ni Allah subhanahu wa ta'ala wi. Nden nde ɓe ngari e Suleymaana, Suleymaana heɓɓiti wi, "Ii, mbele on ɓeyda kam jawdi? Atumiddunani bimalin? Fama atani Allahu khayrun." Ay ko Allah hokkimi ko, ɗum de ɓuri moƴƴude. Holko Allah hokkimi? Allah hokki kam annabaagal. Allah hokki kam laamu. Ɗum ɗo de ɓuri ko jogorɗon tottudemi e aduna ko, walla ko tottoɗon e aduna ko. Accuni onon. Bal antum bi hadiyatikum tafrahun. Jooni ko oɗo hadayi mo ngadduɗon woni mo oɗon mbasoro kam, oɗon mbeltoro e weltaare wondude e wasu. Oɗon nganndi no mbatton? Irji'i ilayhim, nduttoɗe feewde e maɓɓe. Ay ko ngadduɗon hadiya ko, nduttine ɗum, nawte toon. Ay ko heddi, gorel gootel njimmi haalande on. So njehii kaalnon laamɗo mon o, fele na'tiyannakum bi junudin la qibala laha. La qibala lahum biha. Mami neldu on, mboɗo jogori neldoyde on konu ngu ngannduɗaa kattanɗe ngalanaa on e ngun ɗon konu. Te kadi wala nukhrijannahum minha adhillatan wa hum saghirun. Mami yaltin on, mamin jogori yaltinde on e leydi mon mbiyeteendi Saba'i, taw ko on hoyɓe, oɗon koyi. Ko ɓuri yaawde, ngare jooni jooni, ngoonɗinon, njaɓon Allah. So tawi on mbaɗaani ɗum, mami neldu on konu, on kattanta habde e konu he, maɓe njaltinon, ɓe ngadda on ɗo oɗon koyi. Soit on ngarat, ngaddon koye mon, tuubon, walla min keftira on doole, ngaron tuubon. Ƴeewe ko ɓuri noon, ɗum woni haala ka. Falamma raja ilayhim ar-rasul bil hadiyya, ja'alat Bilqis sariraha dakhila sab'ati abwabiha, dakhila qasruha, dakhila sab'ati usur. Ay, nden nelaaɓe ɓe ngarti to Bilqis, ɓe kaalnimi ko annabi Suleymaana haali ko, ɓe ngartiri hadiya o. Bilqis wi, "Aha, jooni noon ko ɓuri laaɓde, mbaɗen feere njehen toon." Wa tajahhazat ila sayri ila Suleymaan. Aha, linanzura hiya ma ya'muruha bihi. Fartahalat fi 12,000 qila. Ka, ko laaɓi ko tan, kanko Bilqis, nelaaɓe ɓe ngarti e makko. O felliti yaade. O ƴetti, o sohi, o sohi laamorgo makko. Suudu e nder suudu, suudu e nder suudu, kala damal o sohi haa yetti damal cakkitingal ngal. Ɗum waɗi chaise mo jotto o nannoyi nder suudu sakkittoondu ndu. Anen kam ndu ne metti heɓde, hay suudu adini ɗum tan ne metti naatde, alaa ko haali, wonoyde jeeɗiɓirdu. Waɗi o nannoyi toon, o sohi. O wi, "Jooni ngare gay, ngare njehen." O yaltiri fodde 12,000 neɗɗo. O yaade e muɗum. Ni o yaade e maɓɓe. Ɓe ngari, ɓe ngari, ɓe ngari, ɓe ngari, haa ɓe keddiima yettaade wuro ngo, fodde farsah gooto, farsah gooto noon ko kilometre uji 3. Ɗum waɗi Suleymaana tini ɓe. Suleymaana tini, haa ɓena ngara, kono nde Suleymaana tina haa ɓena ngara, taw hakkunde maɓɓe e muɗum heddi ko kilooji 3, kilometre uji 3. Kilometre uji 3. Ɗum ɗo woni lasli hakkunde neɗɗo koɗɗo hakkunde muɗum e wuro aljuma. So tawi ɓuraani kilooji 3 hakkunde ma e wuro ngo, ka jaho juma, juma ko waɗɗi ma. So ɓuri kilooji 3 a yaafaama. So manki kilooji 3 ka jaho. Tuggi kilooji 3 fay kilo 1 fay taaɓande, fof ko ko waɗɗi to bannge yaade juma. Jooni noon kilooji 3, nde ɓe ngari haa ɓe njetti hakkunde maɓɓe Annabi Suleymaana, heddi tan fodde kilooji 3. Ko ɓe njetto Annabi Suleymaana. Ɗo Annabi Suleymaana tini haa ɓe ne ngara. Waɗi Joomiraaɗo subhanahu wa taala o wi, ɗon tan ya, ga Suleymaana wi, "Ya ayyuhal mala'u ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin." Jooni, ngare ga, ehe mon batu. Holi fo e mon, min de mi tini ɓeeɗo nene ngara. Ɓe ɓadii men, ɓe njeɗi, ɓe keddi yettaade en tan ko fodde kilooji 3. Hol e mooɗon mo ina addanami danki makko ki, ko adii nde mo o yettoo ɗo, omo gooŋɗini Allah. Ay danki makko ki, mboɗo yiɗi ɓurɗo yaawde, ɓurɗo waawde addande mi ki, gila ɓe njettaaki. Ay ɗo ko kilometre uji 3 ɓe keddiri yettaade. Jooni noon danki makko ki nena Saba'a, to ɓe ngimminoo toon wayi woɗɗude ni. Jooni noon mboɗo yiɗi ko ɓuri yaawde, baawɗo addande mi danki ki gila ɓe njettaaki ɗo, sabu ɓe ngardata ɗo ko ɓe gooŋɗini Allah. Danki ki ina woodani mi, mi jaggaki gila ɓe gooŋɗinaani Allah, e ki woodani mi. So mi ɗacci haa ɓe gooŋɗini Allah noon, danki woodanaani mi. Ya ayyuhal mala'u ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Al khitabu li kulli min indihi min al jinni wal insi. Kala mo ɓe o haaldata ɗo ɓe, ko kamɓe fof wonɓe to makko ɗo. Gila tan yimɓe e jinneeji e ko nandi heen fof. Ayyukum ya'tini bi arshiha. Wa kana Suleyman idh dhaka fi Baytil Miqdasi wa arshuha fi Saba'i wa baynaha wa bayna Baytil Miqdasi masiratu shahrayni. Ay, o wi Suleyman nde haalata ka ɗo haala nde, o woni ko Baytil Miqdas. O wi kono danki ki wonoy ko leydi wiyeteendi Saba, hakkunde Baytil Miqdas e Saba yarante ko lebbi ɗiɗi. Te kadi kamɓe ɓe ɓattiima ko ene yarane kilometre uji 3. Aɗa anndi kam ɗum ne hawni no feewi. Baawɗe Allah. Waɗi Joomiraaɗo wi, "Qala ifritun minal jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamika." Mbir gooto ne won ɗon, o jeyaa ko e jinneeji he, ko jinne, ko cembulinɗo, ko keewɗo doole. O way kono hayre ni. Te kadi komo yaawi jawgol ene ɓurti. Kala ɗo yitere makko fawi, kala ɗo yitere makko haaɗi, koyngal makko fawi mo ɗon, Allah e makko yawde. Kanko oɗon mbir jinne. Ndaganni makko, kala ɗo yitere nde fawi tan koyngal ngal yettimo ɗon. Omo, wona oto kay o haaldante, oto kay o heƴata e mum yawde. O wiyete noon ko Zakwan, kanko jinne o. Zakwan o wiyete. On heɓɓiti wi, "Souleymane, ana atika bihi qabla an taquma min maqamika." Aha, Souleymane, min de mbaɗa addanma danki ki ko adi nde gimmotoɗa e jonde ma nde ɗo no jooɗiɗa. Ay ɗo no ñawata sa jooɗima subaha nde midi yonata, tan mi addanima danki ki. Tuggi tan fodde kastari, ɗo yimɓe kastoro ɗo, fewde e midi, ɗo, ko ɗo woni ñaworgo ma. Hade ma ummade e ñawu he, tan mi addanima kiɗo danki. Te wa inni alayhi laqawiyyun aminun. Ay min, e danki kiɗo addude ki, mboɗo heewi hen doole, mboɗo wawi rondade ki. Aminun te komi koolaɗo, mi koolaɗo kala ko woni hen, ko wayno kanŋe e ko nandi hen, ala hen fof ko gujjanmi. Souleymane darima, Souleymane wi, "Uridu asra'u min dhalik." Mboɗo yiɗi ko ɓuri ɗum yawde. Tuggi subaka ha midi, ala, ala. Ɗum woɗɗiri kam seeɗa. Waɗi Joomiraaɗo wi, "Qala allazi indahu ilmun min alkitab, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk." Ayi, Allahu akbar. Allah serndi ɗo yimɓe e jinneji. O to ko jinne wi noon, oɗo joni ko neɗɗo. Oɗo gando biyeteɗo Asifu bun Barhiya. O ko gondiɗo Annabi Souleymane wiyama ko oɗo woni keddo e windandemo. Allahu akbar. Oɗo wimo, "E hema Souleymane, argay. Ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka." Min mboɗa addanma danki ki ko adi nde ruttoto e ma darɗi ma. Ay sa daari fewde e hunde, walla sa daari fewde e asman, tan a ruttini darɗi ma. Nde darɗi ma ɗi garta tan mi addinima kiɗo danki. Tan on wimo, "Unzur ila samai." Ndar fewde e asman, fa nazara ilayha, o ndaari asman. Thumma radda bi tarfihi, caggal ɗum o rutti darɗi makko tan. Fa wajadahu mawdu'an bayna yadayhi. O tawi danki ki ene wallina ɗo yeeso makko ɗo. Fa fi nazarihi ila samai da'a Asif bun Barkhiya. Ay ɗon tan, ɗo ndaari fewde asman ɗo, Asifu duwi Ismullahil Azam. Nde Allah addanta ɗum kiɗo danki tan, danki ki ari. Gandal ngal, Ismullahil Azam oɗo noon koye deftere Tawreta wonno, wona Alquran, ko deftere Tawreta wonno. Deftere Tawreta waɗi ko 1000 simore, simore fof ne waɗi 1000 aya. Ene wayno ko million aya wona e deftere Tawreta. Eɗen gandi so tawi ko deftere Qur'anil Karim waɗi ko 6666 aya wona. So tawi ko banggue Alquranil Karim, toon kam eɗen gandi toon. Wa amma Tawreta waɗi ko million aya. Tawreta ɓuuri mawnude laabi 1000. Asif bun Barkhiya duwi, on ko Wasiru Souleymane, wiyama kadi ko katibuhu. O jeeya koye waliyaɓe Allah towɗo o. On haali ka ɗo haala. O wi Souleymane, "Ndar dow asman." Souleymane ndaari dow asman. Ɗon tan o duwi Ismullahil Azam o. O gasni, o wi, "Allah, addanam kiɗo danki." Tan Allah addanimo danki ki. Ɗum waɗi bi an jarata hadal ardi, hatta naba atata kursiyihi. Wona. Joni noon, holno danki ki ardi? Danki ki o wi to duwi ɗo, danki ki o foti ki naati nder leydi, ki yalti to ki wonno ɗo, ki naati nder leydi. Ki rewi less leydi, ki feece leydi, ki feece leydi, ki taƴa leydi ndi, ha ki yetti to Annabi Souleymane jooɗi ɗo, ki fuɗi ɗon. Ni danki ki ardi to makko. Joni noon, holko o jangi? Ismullahil Azam. Qila kana du'a alladhi da'a bihi ya zal jalali wal ikram. Wiyama o wi tan ko ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram. Ayi, gasi. Wiyama ala wona noon o wi. O wi ko ya hayyu ya qayyum. Wiyama ala wona noon o wi. Wiyama ko wi ya ilahana wa ilaha kulli shay, ilahan wahidan la ilaha illa anta, i'tini bi arshiha. Ay ko ni o wi. Ya deweteɗo amen. Ya deweteɗo ala so wona an Allah subhanahu wa ta'ala. Ya deweteɗo kala hunde fof, deweteɗo goto, deweteɗo ala so wona an. Addanam kiɗo danki, danki oɗo Bilqis. Danki ki, ki muti e leydi, ki feeci leydi, nde wonata majande. Nde Annabi Souleymane maji giti, nde o futtirte giti ɗe, taw danki ki rewi less leydi, ari ha to ɓe tolni, to ɓe jooɗi ɗo, ki fuɗi ɗon, ki yalti boowal. Allahu akbar. Ko ni alhaali o wayi. Wiyaama kadi Allah subhanahu wa taala, nde o duwi ɗum tan, yamiri ko maleykaaji yo ndoode leydi, yo ndoode danki ki. E yamiroore Allah subhanahu wa taala, ɗi ngaddana mo. Kono fof kam, ko selli tan, danki hi rewi ko les leydi haa yettiima. Waɗi Suleymaana wi, "Falamma ra'ahu mustaqirran indahu, qala hadha min fadli rabbi." Nden Suleymaana yi danki ki ene ñiiɓi to muɗum ɗo, ki dillaani ne, ki dari tem, eki deeƴi. O wi, "Ɗum ɗo dey, addana kii ɗo danki arde haa yetti ɗo. Ɗum ɗo ko ɓural joomam, ko moƴƴere makko feewde e yam tan miin. Joomam noon, li yabluwani, amo humpito kam, mo jarribo kam, a ashkur am akfur. Mbele mami yeddu walla ala, mbiɗo manta neema makko mo waɗanimi o. Nde wannono, man shakara fa innama yashkuru li nafsi, wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim." Kala on jettuɗo, o manti Allah e golle ɗe Allah waɗani mo fof, yi o mantani ko hoore makko, sabu baraaji ɗi ko kanko woodani, Allah wondaaka ɗum. Allah kay hokkan mo tan, kono kañum sohlani baraaji. Kala on jedduɗo neema Allah noon, wa man kafara. Kala on jedduɗo neema Allah mo Allah waɗani ɗum, yi Allah kam ko jondiniiɗo ga yettoore on fonno yettude mo de. Allah kadi ko tedduɗo. Nde won noon, li anna shukru sababun fi ziyadati ni'ami. Yettude Allah ene wona sababu ɓeydaade to bannge neema. Ɗum waɗi, alhamdulillah, jetten Allah subhanahu wa ta'ala. C'est un moment, non? Alhamdulillah. Wadde yettude neema ene addana neɗɗo o ɓeydaade to Allah subhanahu wa ta'ala. Nde wonno Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "La in shakartum la azidannakum." So on jetti tan, mi ɓeydana on. Ɗum waɗi nden danki hi ari, Annabi Suleyman haali ko haali ɗo ko. Won gonannooɗo jooni. Won gonannooɗo ene waawno fiitaade becce. Wiya ene jogii kene waɗa ɗee ɗoo geɗe, mboɗo jogii ko watta ɗum, mboɗo jogii ko watta ɗum, sinno ko Soosooɓe walla Njaayɓe walla Jooɓe ɓe. Kono ay oɗo Suleymaana wi ɗum ɗo de, ko ɓural Allah tan e dow am. Ɓural Allah ngal Allah ɓurni e dow am. Alhamdulillah. Ɗum waɗi Suleymaana wi tan, "Qala nakkiru laha arshaha." Oɗon nganndi jooni no mbatton? Paaytine danki makko ki. Paaytine danki ki. Mbayleeki kanki fof. Ay no ki wano ni, yo ki change kanki fof. Kanki fof yo ki waylo. So ari mbele o was, ƴeewen mbele mo annda walla o anndata. Nanzur atahtadi am takuna min alladhina la yahtadun. Ƴeewen. Allah waɗi noon, ɓe mbayli danki ki, hade makko yettaade. Ɗum ɗo fof de ko kalɗen ɗo ko, nde Annabi Suleymaana wiyata yo danki hi adde ko ɓuri yaawde, e mbayle danki hi fof, fof, gila Annabi Suleymaana fuɗɗi haalde taw ɓe keddori kilooji 3, 3 kilomètres. Eɗen nganndi ɗum o fof yo golle hade maɓɓe yettaade. Ɗum koye ballal Allah tigi, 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 tigi. Ko huunde haawniide. Ɗum waɗi jinneeji ɗi, kamɓe ne, ndeysaan, ɓe ɗaminiima Annabi Suleymaana ko jogorɗo resde oɗo Bilqis. Te ɓe nganndi oɗo Bilqis so resi ɗum, o jibdinta e mum ko ɓikkon jinneeji. So jibdini mum ɓikkon jinneeji, ma jinneeji, so Suleymaana maayi, ma ɓiyum lomto laamu ngu, te kadi ma anndu sirru jinneeji ko heewi gila ene wuuri, ma haalan bammum. Oɗo debbo kadi ko jinne, heen bannge, ene anndi sirru jinneeji, ma haalan Annabi Suleymaana. Jooni noon ɓe njiɗi o waasa resde debbo, ɓe ngona waɗde peeje kamɓe jinneeji ɗi. Jinne gooto wi Annabi Suleymaana, "Ay, oɗo debbo garooɗo koyɗe makko de, ɗe mbayi kono koyɗe mbabba ni. Ay, korle makko de, ene mbaɗi leydi haa wayno leydi." Nde wonno ɓe cikki ma Annabi Suleymaana res mo, ɓe njiɗa Annabi Suleymaana res mo, woto sirruuji jinneeji saaktaade. Te kadi, "Wa li alla ya'ti minha awladun fa yukhallifuhu fi istikhdamil jinni fa yadumu alayhimu dhillu." Ɓe njiɗa wonde Annabi Suleymaana dañja e oɗo debbo sukaaɓe, ɓeen lomto Annabi Suleymaana e ligginde jinneeji. On sahaa koyeera duumo e dow maɓɓe kamɓe jinneeji, ɓe keetta tan e liggineede. Waɗi ɓe ngoni e haalde kaa ɗo haala. Debbo o de koyɗe mum mbayi kono koyɗe mbabba ni. Kanko de, buuhe ɗe ɗo njiiɗa ɗo, korle ɗe, ko leeɓi ɓoli, ene wayno leydi. Jooni noon Suleymaana wi bisimilla, pewna danki, change kanki fof. Ngannden mbele kanko omo annda danki makko, walla kanko o jeyaa ko e ɓe nganndataa ɓe. Kala ko wayla. Falamma ja'at qila a hakadha arshuki. Nden debbo o ari yettiima tan, Suleymaana wi mo, ii, mbele ko kiiɗo danki woni danki ma? Amsala hadha arshuki. Kiine nande danki ma? Mbiɗo noon ko Suleymaana, wiyaama alaa, ko Suleymaana yamiri goɗɗo yo wii mo noon. Al hamzatu lil istifhami wona, wal haa'u lit tanbihi, wal kaafu harfu jarrin, wa iza, wa za'u ismun isharatun majrurun biha, wal jari wal majruru khabarun muqaddamun, arshuki mubtada'un mu'akhkharun, wa faslun haa o ko lit tanbih, wasmul isharati bi harfil jarri wa huwa al kaf. I'tina'an bit tanbih wa kana muqtadahu an yuqalu a hakaza arshuki. Ay, qalat ka annahu huwa. Jaafoɗon noon, wona ɗum njeheten. Ɗum waɗi, aha. O wi mo, ka annahu huwa. Elle danki ki dey ko kanki. Elle de kiiɗo ko dankam wonɗo. Elle. Ay, o andi. Nde won noon o wiyaaka, kiiɗo danki ko danki, ko ki woni danki ma? O wi ko mbele ko kiiɗo danki woni danki ma? Sinno wiyanooma ko danki ma tan, o wiya ko eey. Suleymaana heɓɓiti nden nde o yii debbo o ene jogii ganndal. O yii ɗum tan, o wi, "Wa utina al ilma min qabliha." Minen min ndokkaama ganndal ko adii nde oɗo debbo arata. Min ndokkaama sifaaji makko. Ganndal, holko woni ganndal ngal? "Wa utina al ilma min qabliha." Min ndokkaama ganndal ko adii nde omo ara fewde e amen. Oɗo debbo. Min ndokkaama ganndal to bannge anndude sifaaji makko. Ko adii nde o arata e amen. Te kadi min laati minen ko min juulɓe, ko adii nde o wonata juulɗo. Nani ka ɗo haala. Min ndokkaama ganndal ko adii ganndal ngal o wiya mo yiɗi hollude ɗo ngal. Min ngoni juulɓe jebbilaniiɓe Allah gila kanko o suwaa jebbilanaade Allah. Minen ngadiimo to bannge ganndal, minen ngadiimo to bannge lislaamiyaagal. Ay, ko Annabi Suleymaana holli mo ko fof ne haawni. Ay. Wadde, wonde keefeero walla rewde ko wonaa Allah, hokkata neɗɗo haalis. Ay, Suleymaana gila fini tan e aduna, kañum ko goonɗinɗo Allah, ko dewoowo Allah, kono ene jogii ko jogaaki, ndaa kanko rewaani Allah. Suleymaana jogiima ko jogaaki, kadi ɓurii mo ɓattaade Allah, woni juulɗo, woni sehil Allah. Kanko o, Suleymaana ɓuri mo jogaade kala ko o yiɗi jogaade. Kadi Suleymaana ɓuri mo ɓattaade Allah, kanko o ɓattaaki Allah. Ndeke wonaa waasde ɓattaade Allah woni jogaade, alaa. So tawii a gollii ko dagi, a gollii ko moƴƴi, ɗum hattaama dañde. Alaa. Gollude ko boni addantaama dañde. Wujjoyde addantaama dañde, addantaama heewde. So a gollii ko moƴƴi, a dañii million. Nde a gollii ko boni, walla a ferkii, a dañii million. Ɗi won dewɗo Allah, rewi laawol Allah subhanahu wa taala, ne jogii milliarduuji, hay gooto anndaa no foti. Kala ko mbaawɗaa dañde e banndiyaagal walla e keeferaagal, won juulɗo goonɗinɗo Allah, keddiiɗo e ko Allah yamiri, kattiiɗo ko Allah hatti, taw ene jogii ko ɓuri ko njogiɗaa ko. Ndeke wonaa waɗde ko weli ɗum woni dañde ko yiɗi ko. Alaa. Ɗum waɗi Suleymaana wi, "Min ndokkaama ganndal ko adii oɗo nde omo ara e amen. Min nganndinaama sifaaji makko, min nganndinaama fof fof makko. Min ndokkaama ganndal ko adii ganndal makko. Min ngoni jebbilaniiɓe Allah, Allah waɗi min juulɓe ko adii nde o jebbilto kanko. Minen ngadiimo e ganndal, minen ngadiimo e lislaamiyaagal." Te kadi kanko oɗo debbo, "Wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillah." Faddimo mo ga rewde Allah, haɗi mo rewde Allah, ko laatinoo omo rewa ko, ɗum haɗi mo rewde Allah. Holko laatinoo mo rewa? Naange, naange haɗi mo rewde Allah. "Innaha kanat min qawmin kafirin." Oɗo debbo o laatinooma o jeyaa ko yimɓe heefereeɓe. Waɗi Joomiraaɗo wi, Annabi Suleymaana wi, "Qila laha udkhuli sarha." Qila laha udkhuli sarha. E ma debbo, hey, naat e oɗo soro. Naat e ndi ɗo mbildi. Naat. Naat e mbirdi he. Soro o, ɗo Annabi Suleymaanu jooɗi ɗo, fayi to debbo o foti naatde ɗo, hakkunde ɗon ene hela, ene asa haa luggiɗi, jinneeji ne ngasi ɗum haa luggiɗi, ene mbaɗi toon ndiyam laaɓɗam, mbelɗam, ene ƴetti liɗɗi ene mbaɗi toon, ene ƴetti paaɓi ene mbaɗi toon, ene ɓe mbiliri dow o weeruuji. So a arii ɗoon, aɗa naata, aɗa ndaara liɗɗi ɗi, aɗa ndaara ndiyam ɗam ne heelɗi, so a ɓuraani faamde tan cikkata ko ndiyam tan woni ɗoon, so a naati koye ndiyam naatta, tawa a anndaa weeruuji nan dow ko no feewniraa ni, ko jinneeji peewni ɗum. Annabi Suleymaana feewnanaa ɗum, jinneeji peewnani mo. Ndiyam ne doga nder to, liɗɗi ne ndoga heen, aɗa ndaara. Suleymaana feewni ɗum. O yamiri jinneeji peewnama. Gila tan mbi tan, jinneeji ɗi, so a yejjitaani naane, mi wiima, ɓe mbii mo, korle ɗe ko leeɓi ɓoli. Koyɗe ɗe mbayi kono koyɗe mbabba ni, ɓe mbii mo noon. Nde noon o yamiri jinneeji e peewna mo ɗum ɗo. So ari omo anndi mo huñ comci makko pour yiɗde ɓennude ma Annabi Suleymaana yii ko woni ɗon ko. Alhamdulillah. Jinneeji pewni, mbaɗi heen ndiyam, mbaɗi heen liɗɗi. Ɓe mbaɗi dow to weeruuji. Ɓe mbaɗi toon ni wiyaama hay mumantewon gokkon taw ko mumantewon maayo. Aha. Ɓe mbaɗi maana mbildi ndi ko weeruuji. Aɗa ndaara nder toon ndiyam. Ndeysaan. Ko noon tigi. Kala garɗo ɗoon mo, hay so mo wonaa kanko oɗo debbo, hay so goɗɗo wonno, kala garɗo. Ceerno sikkat ɗum ɗo ko ndiyam ɓolam won ɗo. Sikkira so a naati heen tan koye ndiyam naatta. Waɗi debbo o, falamma ra'atuhu hasibatuhu lujjatan. Ay nden o yii ɗum tan, o sikki ko tewru maayo, o sikki ko luggeeni won ɗoon, o sikki ko ndiyam. Aha. Wa kashafat an saqayha, o huñi maana nganndanɗaa hoore ma ga korle makko ko suurno heen ko. Se mbela mbiyen gude, se mbela mbiyen kala kam comcol pawinongol e korle he. Wa kashafat an saqayha, ay o huunci korle makko ɗe. Sababu nde yiɗde juude, woto comci makko leppude. Suleymaana ne jooɗi e dow danki muɗum, to fuɗɗoode to ɗum haaɗoyi to, kanko mo woni ga. Ene wayno ɗum lombi hakkunde maɓɓe. Suleymaana yii korle makko ɗe, yii maana koyɗe makko ɗe, yii ko ɓe mbino heen ko fof. Yo. Ko noon. Jooni noon debbo o sikki kañum ɗo so naati ɗo koko jogori yoolaade, te kadi wonaa no sikkirni wayi. Kono alay sago noon, ɓaade Annabi Suleymaan wi yo ar, o rewindo jamirooje Annabi Suleymaan. Ɗum waɗi sallamat wa kashafat an saqayha. O jebbili e konngol Annabi Suleymaan wonde yo ar, yo rew heen, o ara. On sahaa o huunci maana korle makko ɗe. Fara'a Suleymaana saqiha. Suleymaana yii korle makko ɗe. Falamma alima zalika sarafa basarahu anha. Nden Suleymaana anndi ɗum tan, firliti jiiɗe mum ga makko, waasi ndaarde mo. Suleymaana wi mo, aha, ɗum ɗo de, innahu sarhun mumarradun min qawarir. Ɗum ɗo ko soro mo ngannduɗaa poltiraaɗo, maana weeruuji. Aha, Suleymaana noddi mo fewde l'islam. O jaɓi, o naati e l'islam. Qalat, kanko debbo o heɓɓiti o wi, rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaymana lillahi rabbil alamin. Min de joomam, mi tooñi hooram e rewde ko wona ano woni naange. Mi jebbiliima wondude e jiyaaɗo ma Allah oɗo woni Annabi Suleymaana, wonande Allah jeyɗo binde o. Ay, ɗo o gonɗini Allah kanko debbo o. O jaɓi ko Annabi Suleymaana yamiri mo ko. O tuubi, o wonti juulɗo gonɗinɗo Allah kanko oɗo debbo. Ɗum waɗi qissaaji ɗiɗi ngari ɗo. Heen qissa gooto ko Suleymaana resi mo. Qissa goɗɗo o Suleymaana wi mo ko yo suɓo e yimɓe makko mo ene resa mo. Kanko debbo o wi alaa. Yimɓe ɓeeɗo, kamɓe fof ko min jiimi ɓe. Hay gooto maɓɓe waawaa resde mi. Nde wonno baa makko ko laamɗo wonno. Baa makko jibini fodde ma en ngartu on qissa. Fodde ko heewi fof woni laamɓe. Kanko gooto woni heen debbo, kanko sakkiri, kanko woni koddoowo, kanko oɗo debbo. Kanko no ari o woni laamɗo. Baa makko so laaminooma leydi ne jeyaa e aada maɓɓe, hay gooto fasnotaako e on ɗon diiwaan. Hay gooto resanta, resirta ko bannge goɗɗo. Kanko ne o heddi e on ɗon aada. O wi ɓeeɗo mbaawaa resde mo. E ko raɓɓiɗi e haala tan. Ɗum waɗi Annabi Suleymaana muuyi resde mo. Kono noon Annabi Suleymaana yiɗaa leeɓi gonɗi e korle makko ɗe. Aha. Ɗum waɗi o yamiri seyɗineeji yo ngittan mo leeɓi ɗi, seyɗineeji ɗi ngittini mo leeɓi ɗi. Annabi Suleymaana resi mo, Annabi Suleymaana yiɗi mo, Annabi Suleymaana ñiimni mo e laamu makko, wi mo heddo e laamu ma, mi yamiriima ya heddo e laamu ma. Annabi Suleymaana hooti, fayi leydi mum to wiyetee Sham, kanko o heddiima to wiyetee Yaman, kanko oɗo debbo biyeteeɗo Bilqisa. Kala lewru wooturu, Annabi Suleymaana ene ara ɗo makko ɗo, ene juuroo mo, wona ɗon balɗe tati, yiindira e makko, rutto faata maana wuro muɗum. Kala lewru ko noon ɓe ngoniri. Kala lewru Annabi Suleymaana ne ara e Bilqis, wona ɗon balɗe tati, o rutto o hoota, haa lewru wondu kadi o ara wona ɗon balɗe tati. Ko ni tan ɓe nguurdi haa Annabi Suleymaana gasi. Laamu makko noon, kanko debbo o gasi e sahaa gasgol laamu Annabi Suleymaana. Annabi Suleymaana nde laamoto nde, wiyaama o jogii ko duuɓi 12. Wona woɓɓe kadi mbii alaa, o jogii ko duuɓi 13. Nde o maayata nde, wiyaama o jogii ko duuɓi 52. Ɓe mbii alaa, ko duuɓi 53. Fof ko gootum. Allah subhanahu wa taala noon, fa subhana man lanqidaa li dawami mulkihi. Senaare woodani on mo ngannduɗaa gasata sabi duumaade laamu muɗum, woni Allah subhanahu wa taala. Ɗum waɗi Suleymaana resi oɗo debbo. Nde o resi oɗo debbo, o jibidini e debbo he ɓiɗɗo gorko. Ɓe nginniri mo baam makko biyeteeɗo Annabi Daawuda. Kono ɓiɗɗo o, wa mata fi hayati abihi, o maayi ko e nguurndam baam makko Annabi Suleymaana. Ɓiɗɗo o maayi law. Wa baqiyat ma'ahu ila an mata, wa hadha ahadul qawlayni. Ɗum waɗi debbo o heddodi e Annabi Suleymaana haa maayde ari. Kono ɓiɗɗo o kam, ɓe dañji ɓiɗɗo gooto, ɓe nginniri Annabi Daawuda. Woni konngol ko ni wi. Ɓiɗɗo o noon, alhamdulillah, o dañaani wuurde ko juuti, o maayi gila Annabi Suleymaana ene wuuri. Ko ni oɗo qissa wayi. Kono qissa goɗɗo kadi wonaa ni wayi. Qissa goɗɗo wi, kono mbiimi on naane ni. On kadi ko qissa goɗɗo, kono qissa o no juuti. Qissa o no juuti. Caggal ɗum, Annabi Suleymaana ƴeewi ko yimɓe mum, resni mo, ƴeewi liggotooɓe, waddi e makko, ɓe njaadi. Hankadi ko qissa goɗɗo no juuti. Ɗum noon ko kase ɗo yetti, ɗum haɗen yiɗde jokkude on ɗon qissa. Ɗum noon oɗon njarlo, oɗon njaafo. En ngardi e Annabi Suleymaana haa ɗo. Yo Allah hokku en hawrude kadi e asitaaji goɗɗi, samediji goɗɗi, haa mbaawen kadi waɗde ko poɗɗen waɗde, inchallahu taala. Oɗon njarlo, oɗon njaafo. Ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Khalidou Abdoulahi Sy. Kala ko feewi haala he, ummi ko to Allah subhanahu wa taala. Kala ko ooñi e haala he, ko to neɗɗo, ko neɗɗo o sifori noon. Kaɓirɗe to heedani en toon ko laaɓa juuɗe biyeteeɗo Saydou Abouba. Seydi Ba, golle ma laaɓa cer. Yo Allah wallu, oɗon njarlo, oɗon njaafo. Yo Allah hokku en hawrude e aset garoowo. Won musidɓe naamndiiɓe en qissa Annabi Yuusuf ene gasa. So tawi ɓeen ɓuri heewde, ma en naayoro toon. So tawi kadi ko woɓɓe ɓuri heewde bannge goɗɗo kadi, mo ɓe ngaddi fof, so hawri e weleede Allah, ma en naayoro toon. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe heɗiiɓe, oɗon njarlo, oɗon njaafo. Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.